Ville Air. Hadema addudu goddum neddo kalfinanodo jawdi leydi o jeya o ronane galle bamma ko kalfinado yo gollan dum bibe leydi Senegal hay goto yiyani sugabe en ngara am mi yido o suko goto mo wahi addemo yi o wadi projet makko ha pari der cignini kayta di fof o yi o heb ho yaltini khalis be dokim directeur banque goto non yembal ko ton o yaano biden gandi hay inde directeur banque o suko be dokki dum financement mo apari yettade mo galle makko directeur banque o noddi mo yomi artir kaliso ha do kalden hay financement goto be dokkadi dum ko hunde fonde wadde dénoncer te on jogi ko meccal mum ko jangudo ha gayni jangde mum ala liggey état Sénégal en wadi en yamiri sugabe yo nyamle kalisaji kambe hennabe henbe be tottata sugabe kalisaji dum don mi boyi dum dugde e leydi be mbadata ko laamu ngu wi ko dum non yo dum wadi dénoncer Macky Sall anda be do wietebe der di ampes ido groupeaji kalfinaadi kali Sénégal be mbadani foddeji mabbe so wadama enquête hewbe mabbe kaso pay milliards di be dokka yo be ballu bibe leydi sugabe rewbe sugabe worbe mbade financer yobe pormo yimbe neddo so addi meccal mum yo totte yew ko yidi gollude gol tawi atir kono be mbadata non dum non yo be mbade audit ngal leydi ndi be mbasi fijirde dum mo jidani fo nan sodi auto joyi autoji nay en soda tereji en soda galleji en resa rewbe en woppi bibbe leydi ndi en gone souffrance mo ganduda ko Allah tan andi hande Allah na arzikini Sénégal sukabe ngala gol ayi kewno do nyanden mo jida fo wakki ko sag mudum ene yilo be njugi licence uji be en jangi jinnabe men mbadi cotiser jawdel men jangi men ha gasni mbal lalade galleji ngala ko golli wana état na wada gesse yimbe ndema wana ampes walla der en finance ko be ngoppa be gone geejuje be ngala gol dum non en boyi rentinde mawde leydi ndi gede badini kala de be battani hakkillaji mabbe sukabe ko wanno do nyande ko burdum ma wattoy ko burdum wattoyat ko tagi en wada neddo so haabi a wawa hadde mo yaltude leedele badoje révolution de fof ko dirigeant ji bondi tagata jomen wadde révolution wana wonde problème sanko ko gérance bon mawde leydi yaltini e duubi ko laami ko plus de 600 milliards pour les jeunes on 600 milliards wala presque pour yo sugabe balle financement ji tottetebe kalisaji holto be nani kalisaji Umar temedde jeego milliards holto be nani kalisaji fof tatal ardi dum do fota woppirede ni dum tagata révolté ji jeta en bada leydi hedi en bada te sugabe en jogi hen droit neddo jeta ke leydi haybe duubi 50 janga bada ko gouvernement ma wima yamirma ko bada jalta université jaha keba maîtrise keba doctorat woni arabe woni français a wawa dañde hay dara jeeta ko colli walla di e banana e laabi walla di e mbusuji walla gona bippe merno walla jeha ganduda hoore mada wada gardinage taw hay dara a wawa dañde e leydi sukabe rewbe hewbe nan do porma pour yongon sage-femme uji walla infirmière uji janga 7 ans duubi jeedidi janga gandal médecine ha gasna jogoda diplôme aji ma jodda hen sukabe rewbe hay goten jettaki wataki recruter te lendi ne yidi safrobe dum yobe yewtu dum sukabe be badi recruter sukabe zone uji di formé to bangue pétrole be formé to bangue phosphate be formé to bangue kange be formé no leydele Afrique du Sud en badata bibbe leydi men ni Nigeria en kala matière gonde leydi woto be gaddo hobbe yobe porum be leydi ngona e leydi he liggo lamdo fof laami leydi wawa jodade wawa ligal leydi deej wona neddo totte poste an poste ngo ƴewata hen ko bamtade a ƴewata bamtude leydi ndi ñifa portable ma ala doga yimbe lammindo mebe ko kalda fof taw ko fenande
nande a wonani laamude ngara e yimɓe mbiya neɗɗo ko bandum balle min sun keeɓi jahon te ɗum ɗo ko datuji dabɓi waɗi hatta yimɓe maɓe nguur maɓe ñaam maɓe jar kono yoɓe gande ko kalfin ɗon ko mbatte ɗum e population gollon no laamɗo leydi o wiiri ni kala mo waɗani gollal mum Alaji Oumar yo waɗe sanctionné itte e poste ngo ƴeewe bawɗo gollude golla ɗiɗiɓel jogade poste uji ɗiɗi e poste uji tati wona lawol neɗɗo yo haade poste goto gona ministre gona maire gona goɗɗum woɗɓe ne jooɗi ngala golle te leydi mbasni tokosiri mbani no Sénégal hay ressource uji biyaɗi hande pétrole biyaɗo ɗo hande hakke 29 puits pétrole ko woni e jeeri ndi ko woni e nder ndemɗam ɗum fof ko ngaluji ɗi ganduɗa Allah arsigi ɗum nde Sénégal neɗɗo ala droit jogade poste uji ɗiɗi poste goto poɗɗa jogade ko heddi ko woɗɓe totte mawɓe mbaɗe mballe retraité en wonnoɓe ɗo no cafri tawa sattani sukaɓe mballe ne liggori keɓɓito mawɓe wonnoɓe ɗo ɓe rewɓe mbaɗe financé mbaɗa guese mbaɗa jardin ngaji mbaɗa entreprise aji liggo leydi men waɗa développé en mbaɗino hen yewtere rawane en kalino mi haalino mum affaire auto ji a namdino kam ɗo ɗumem sa yeehi e leydi France Emmanuel Macron jolata koye Renault 25 millions francs CFA jarat auto député sénégalais mo ganduɗa ala fof gollal ngal golli so wona arde assemblée nationale sénégalais ene fobba auto mum jarata ko 45 millions capanɗe 4 millions auto Emmanuel Macron président de la République France jarata ko 25 millions ƴeewa tan député joni auto ministre Sénégal holko ɗum foti jarata V8 ene jara 100 millions 80 millions taw ko V8 jiya ministère ne gaari hen 5 e galle mum ko mbatta auto 5 dañ ko dawruɗa mi yiye leydi Autriche premier ministre mabɓe dawrata ko vélo leydi Autriche Vienne vélo dawrata rewa e laabi en domna a suusa ƴettude 100 francs hay sa ñaami e restaurant a windat saari kalna yimɓe a yiyatɗo laamɗo sénégalais député jogo wutte mo ɓornto o wutte o ne wawi wurnude babiraɗo diallo hitande mi wiyanima auto o mi wiyanima carburant o mi wiyanima salaire makko aɗa yooɓe 1 million 300 mille par mois pendant 5 ans sa kakli kalis kewɗo a haɗani e ɗum auto hayso injecteur auto boni a fewnta a garat namɗa auto goɗɗo dokkeɗa 500 litres bon de carburant ministre dokkeɗaki 1000 bon carburant a yalta Dakar bonande ɓurani ɗo 307 milliards autoji 18 milliards carburant maw leydi o ɗeɗo balɗe o yi en ɓooyi dugde ɗum wona gañi koko wadde rectifié dépense état o uste wonɗo heƴata jogade autoji ne dogna ka laamɗum ala nafoore hayso ko Renault 25 joguiɗa aɗa wawi humtirde haaju ma aɗa wawi yaade garta enen en jiiɗa leader politique mo jeeɓaten jiɗɗen ko leader politique liggotoɗo wona eɗen jeeɓa comci makko walla eɗen jeeɓa auto makko ɗum nafata hen haydara kuɓɓa climatiseur auto o mbaɗa carburant Sénégal auto 5 en daari damar galle ma salaire ma ala hen auto fof waɗata ko carburant a yoɓata haydara safara debbo ma safara ɓiɓɓe ma safara ma indemnité ji ma déplacement ma hay hunde ɗa woppanta leydi ndi ka joɓeteɗo Oumar ɗum so yonanima dutoɗa aɗa ƴetta ngaalu leydi aɗa wujja aɗa wona milliardaire te neɗɗo fof no andi no gurdunoɗa e hitande wotere wiye a soodi building jaraw 1 milliard e hitande wotere wiye a soodi galle France e hitande wotere wiye omo jogui galleji 10 e nder Dakar ɗum ɗo ko hunde bonde nde ganduɗa so tawi ɓe ƴewtaki gollal ngal mbaɗata ngal ene wawi addude fitina e leydi he te ɗum ɗo moƴƴani yoɓe goppu gueɗe baaɗe noon yoɓe goppu ɗum hande a yiyat ɗo miskineɓe Allah e leydi he ngala haydara toppitaka ballatake ɓiɓɓe men goppi jangde social ala so ñawi cafrotako karani ñamata jarata goni koye dowri ndi ngala guese sa ƴeewi hande région de Fulof guese kewɗe ndemani sababu financement taw ɓurani hay 10 millions maw leydi wino
ma wat feere ha maaro natta soodiyede 350 milliards nawate leyɗele chinois en cambodge en thaïlande ene soode maaro eɗen jogui vallée ɗum so waɗama investissement e leydi he Casamance région de fleuve Saloum ñamde wonta manque Sénégal hande sac maaro ene jara e leydi Sénégal parfumé 21 500 taw sac maaro goto ɗum wona lawol addoyte ko Thaïlande ti hande maaroji ɗi ganduɗa warma mbaɗa koye balkaji pendant 5 ans fof ko jabet hokkata yimɓeɓe gouvernement ene woppi ɗum taw eɗen jogui leydi ndemɗen sa yi leydi Brésil hande aɓe ndema hay huuɗo ko ganduɗa ɓe mbaɗa transformé huuɗo ko wonta essence ene wawi wonde ɗo e leydi he eɗen jogui palace uji ya Fouta région de fleuve ya banggue Toro ko kolaɗe mawɗe jaaha damga diwnuji moon ko leydi a dogat plus de 100 kilométres a yiyata hen haydara so wona ladde mere yoɓe mbad orienté e banggue ndema e banggue fewnal leydi ndi e yaltinde militaire uji leydi ndi ɓe jalta e camp uji ɗi militaire uji ɗi ɓe taƴa leydi ndi asitiguen ko noon mbaɗata waɗi Chine 4 ans duuɓi 4 e leydi Chine kala ɗo ɓe pewnata ko soldateɓe mabɓe jaltata pewna leydi ndi a feew jiɗɗo remde foof rokke état o waɗi ɗum financé so yi Maroc ɗo Maroc leydi Maroc ɗo hande kala jiɗɗo remde e Sahara ɓe jogui Maroc ko Sahara jogui kamɓe pewnontoma leydi ma ɓe mbaɗanma foof ɓe mbaɗma financé ɓe julanma forage hande firwi marocain ene yaha ɗo ha Afrique du Sud en jii auto ji mabɓe ala fof ɗe jahata e monde o 80% européen ko marocain en carwata ɓe firwi koɓe remoɓe marocain fof mo jiiɗa ene jogui ferme ene jogui guesa ne rema firwi ne rema banana ne rema foof ene wawi wonde Fouta Fouta gueson kon ɓe mbaɗanta en kon ko gueson remmaya fitti remmaya ala fof wuuro ngo garata e Fouta jiiya guesa no woɗɗi wuuro ngo 80 kilométres a yiyata ɗum Fouta ko gueson kon ceŋi koye nguron kon a yiyat nguura no woni guesa ba ne seŋe nder wuuro he ko ndemɗa gaynuɗa foof wiyeteɓe sayɗe ngara kebta ko ɓuuri moƴƴude ko gasana ha laaɓa mbiyeɗa a yoɓani ta tiime maayi holto ballal woni ɗo ballal ala ɓe ndemani pour aɓe ɓamto ɓe ndemata ko pour haɓe guura te taw ko ɓiye gonɗo caggal leydi jogima teɗa rema ka ndema foti ko iwde leydi he tracteur uji taw ko état ƴetta pilide 1000 milliards ɓe coɗɗum ne tracteur ɓe mbaɗa leydi ndi ɓe pewna jiɗɗo romde foof hokke projet kalisaji ɗi babiraɓe mabɓe jeeya ɗum kalisaji ɗi ko état Sénégal jeeyi ɗum wota hay goto wina hasido neɗɗo e kalis dendaɗo kalisaji hay goto ronani kalis o e galle babum ko taxe ji ɓiɓɓe leydi Sénégal ɗum noon ɓiɓɓe leydi Sénégal ko jeeyi ko goto fof yo yitano hoore muɗum jiɗɗo remde yo totte rema jiɗɗo gaynaka yo hokke waɗe financé waɗa élevage hande hay ɗanniyankoɓe men so jiiɗi artude leydi he jooɗoɗo kulat par ce que addata ɗo million ngaji jiiɗa wadde investissement wode ministére baɗɗomo trompé addu o kayit addu ɗum so ɓooyi jaaha tawɓe ballatama neɗɗo foti ko arte leydi makko omo yiiɗi wadde hunde o waɗe financé o ɓeyde hakkille o walla en no jooɗi leydi makko leydi ɓamto no Philippines en mbaɗata ni no Thaïlande en mbaɗata ni en 1960 Thaïlande économique Sénégal ɓuuri économique Thaïlande ya Bangkok hande so yi Bangkok hande ko mbiyede building ɓe jogui ko mbiyede guese ɓe jogui hande way kono Europe ni e Asie e leyɗele asiatique en ya leydi Vietnam ya leydi Singapour ya Kuala Lumpur jaaha Pékin ɗeɗo leyɗele fof haydara ngalani toon gouvernement o dari tan ɓe liggi